Allah laamiɗo dow e les fof ñibɗo leɗɗe feŋi kaaje ɗe fof Allah fewnima annabijo mo Allah fewni kay oñotako annabijo ma nandotako. hande ko alkamisa 19 mars 2026 hande ko alkamisa nogase jeenayi koor ko hitande ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e jeeɗiɗi duwama deftere nde e kajamano jammaji ɗi kala en kettoto joni tafasir o cekkitorɗen duwa o e konngudi mawɓe cuuti e o tafasir yo Allah rokku en korkaji kewɗi tawaɗen taw ko eɗen jaɓana yo Allah yurmo yaw ko dennagal maɓe jilum barkinaɓe gaccen haqqe Allah barkini annabijo malaikaji nayyi ɗi Azrail Asrafil e Mikail e ɗum kamɓe goni hooreɓe malaikaji Jibril e Mikail Asrafil e Azrail e famide ɓen dokke ɗum e kayitaji ɗi e famide e wiyama o hiya salatu wa samanuna sanatun wa arba'u ashhurin wiyama jam lebbi ujunere ko duuɓi jeetati e faami capanɗe jeetati e duuɓi tati e lebbi nayyi eyi luurama noon fi hikmati zicril adad ko addani Allah wiide ɗo lebbi ujunere ɗum anduɓe ne luuri e wiyama faandita en tan ko kewgol ngol e qiila wiyama innahu faamide e ko nela sallah sallam ina haalananno sahabaɓe gorko goto ha joni e leñol bani Israila jambaɗo mbaɗannoɗo jihadi eyi sahabaɓe ɓe gooɗa ɗum waɗi Allah jippini ndeɗo simore e jippinaniɓe leylatul gadir faamide eyyi ɗum woni Allah wi tanazzalul malaikatu malaikaji ne jippo e on jamma e Allah ina jippina malaikaji e jamma leylatul gadir faamide war ruhu Allah wi Jibril e fiha on nene jippo e jamma he a faamide biisni rabbihim e yamirore joom mabɓe e Allah yamira malaikaji jippo e ina dewda e Allah ina dewda yimɓe Allah ina jafnano tagoje ɗe e a faamide e ruwi Abrahama annahu ida kana leylatul qadir so tawi leylatul qadiri ari e Allah jippina malaikaji gonnoɗi ha joni sidratul muntaha Jibril arda e mabɓe omo jogui darapoji nayyi darapo hen goto waɗe to qabri nelaɗo sallah sallam darapo goɗɗo waɗe baytul miqdas darapo goɗɗo ɓe mbaɗi ɗum ha joni baytul famide e masjidul haram jama makka e darapo goɗɗo ɓe ñiɓoy ɗum ha joni ɗuuri sina e kala galle e galleji julɓe ɓe jottoɗon ɓe naata ɓe calmina famide e ɓe mbi heɓa julɗo assalamu aleykum e assalamu yaqra'ukum assalam e famide ɓe calmina yimɓe ɓe duwono yimɓe ɓe jafnano yimɓe illa mudminul hamri sona tan jarowo sangara on ɓe jafnotakom onne kadi so rewi Allah e jamma leylatul qadir jaɓantaki e wa qari'ur rahimi e taƴowo endam wa akilu lahmil khinzir e ñamowo tew mbabagirgi e famide ɓeɗo jaɓantaki e on jamma wana Anas habarama ga Anas o wi nela sallah sallam wi so tawi leylatul qadir ari e Jibril ina jippo a famide e yusalluna ala kulli afamide e malaikaji ina juula ina duwono kala maccuɗo gimmotoɗo ina daro ina jangto Allah ina rewa Allah e on jamma e worwi habrama annal malaikatu malaikaji e on jamma malaikaji jippotoɗi ina keewi ɗi mbawa tonguede a famide e wiyama ala ahadu aqwali fi tafsiru ruh e wiyama ruhu ko Jibril o qila wiyama halqun akhar ko tagore wonde e malaikaji qila wiyama arwahu bani adam ko pittali bani adam woni ruhu qila wiyama Isa ko Isa ɗi heewi qilaji tan a famide e ɗum woni ene heewi luure e nela sallah sallam rentini leñol makko yoɓe gaccu qiila o gaala a famide e wiyama ko Allah ina jogui to alars malayika ono waɗi fi kulli on waɗi ujunere hoore malayika mawɗo nan taga to alars ina waɗi ujunere hoore fi kulli wajhin a famide
on waɗi ujunere hoore wala hu alfu rasin waɗi ujunere hoore kullu rasin azamu min adduniya hoore wotere ɓuri mawnude dendagal aduna o fi kulli rasin kala hen hoore alfu wajihinna waɗi ujunere yeeso fi kulli wajihin kala hen yeeso alfu famin ina waɗi ujunere hunugo fi kulli famin kala hen hunugo alfu lisanin ina waɗi ujunere ɗemgal yusabbihullahu taala e ɗen jeese e ɗen ɗemɗe fof ina cuɓinana Allah bi kulli lisanin kala ɗemgal a faamide e alfu nawin e ɗemgal fof ne jogii ujunere leñol mina tasbihi e cuɓinade wa tahmidi e kamdinade e faamide e fi kulli lisanin kala hen ɗemgal lugatun ko ɗemgal la tusbihu lugatu akhar e ngal ɗo ko sarankulle ngal ɗo ko pular ngal ko wolof ngal e fodde ujunnaje ɗemɗe e ɗemgal fof no suɓinirta e Allah ni jiida e ngala fa ida fata afwahu so tawi malayika o wuɗiti e hunuko mum ina subhina malayika jiiɗa gonɗita asamanuji so ɗi nani ɗi jiiya ha joni annore yalta e malayika e kanjine ɗi kula hade annore o a faamide sumde ɗi e ɗum woni kamɓe fof ɓe cuɓitina ɓe faamide ɓe jetta Allah e ɗum woni ha joni wiyama on malayika Allah ina jippinamo omo ara ha joni tawede jamma leylatul qadr a faamide e ɓe ngara ɓe jafnano horannoɓe e faamide e leñol nelaɗo sallah sallam e wiyama noon ɓe ngaroto gila takkosan saabu haɓorama malayikaji ñallunoɗi ɗi ko nden ha joni ɗi montere malayikaji baaloji ɗi ngara wiyama ko takkosan ɓe ngara ɗon ha fajiri e faami gondi e yimɓe faamide e Allah o to yowi e ɗum woni warru Allah wi jibril fiha ina jippo e jamma he e ne wondi e malayikaji bi isni rabbi e yamirore joom majji Allah wi min kulli amri e kala fi e faamide ina fewje e on jamma e ha jamma gartoyow e leylatul qadr a faamide e wiyama noon leylatul qadr koko suuɗa andaka holto woni e lewru he nela sallah sallam o naatino e balɗe sappo gadane ɗe jibril wima ko jiiloɗa ko ala e ɗeɗo balɗe ko naati balɗe sappo ɗimme ɗe jibril ari wima ala hen balɗe sappo saket ɗe o naati jibril wiyanimo haydara a faamide e leylatul qadr noon ari ɗo ene simore ko laaɓi jeenayi sa ƴeewi laam ko capantati e leylatu o sa ƴeewi kanko fof ko jeenayi wona jeenayi laaɓi tati sa fii ɗum hawrete ko nogas jeeɗiɗi ɗum waɗi ko ɓuri heewde andude ɓe mbi ko nogas jeegom ina jogi jeeɗiɗi ko on jamma woni leylatul qadr a faamide e sabu leylatu o ari e simore ko laaɓi tati e tati laaɓi jeenayi ko nogas jeeɗiɗi a faamide e kadi anduɓe heewɓe mbi jamma wona yiiɗo woni wiiɓe omo sosta ha e lewru he woni wiiɓa omo yiilo hitande he e ɗum waɗi so korka ari tan neɗɗo yo yiilomo tan e faamide e enen noon ɓurɗen yaarude ko aljuma cakkiɗiɗo e woni wiyoɓe kadi so lewru ndu feccini kala aljuma garo ina teeɗi ko on enen jaaruɗen fof no seli a faamide e Allah wi salamun kisal hiya woni e jamma he hatta madla il fajiri ha fajiri ƴelliɗo e so fajiri ƴellirima wiyano malayikaji ne jimsino ɗi ndewa Allah e kanji to gonɗo onno malayika ɗum tampata saftata ɗi gona hen e saaji ɗi ko haɗi ɗi tinata ha so fajiri ƴelliɗo jibril wiyaɓe ahan jen hankkadi heure men yonti ɓe ngabboya faamide yo Allah hokku en ɓuural poɗogal hen faamide taaba hen jam Allah wi huɗama naarullahi ko jeygol Allah almuɓedatu kuɓɓowol e Allah tinogol jeygol taɗɗali o ngol ƴelliɗo alal afidati e ɓerɗe e so tawi yimɓe jingol ina kula ina ƴengjo e Allah wi innaha jeygol ngol alayhim e mabɓe musaratun kongol dummongol kongol cokagol ongol waɗa e geƴƴelle e ceenuji en kaalino ñaten jeygol ngol ongol waɗi a faamide ujunnaje capanɗe jeeɗiɗi ujunere ceeno fof ina nangi hen ujunnaje capanɗe jeeɗiɗi ujunere malayika kono noon nongol wayi hewde doole ni nongol bipitorto ongol siika ongol haata ongol faye hefereɓe ongol ɗeɓa wotirade malayikaji e Allah wi ko ngol dummongol so ngol dummono ko tan tawa nongol a faamide ngol yani hefereɓe hakke ko ngol mettini Allah wi fi umudin malla fi amadin ngol woni e dosɗe mo maddadatin peŋade e faamide e malla ha joni e faamide fi amadin mo maddadatin e dosɗe ha joni peŋade darnade e jeygol ngol ceenuji ɗi ne waɗi ceenuji ɗi ne mbaɗa e dosɗe ɓe kaɓɓa ha tiiɗi e faamide ina nangi jeygol ngol
a faamide lima waɗa sabu ko haala e hadis nela sallah sallam o wi a faamide yimɓe ɓe haa jooni e faamide e woni ko kalɗen ko eyi ɗum woni suratul fiili makkiyatun simonde jippi ko makka nde waɗi ko ayeji ɗoyi a faamide eyi nde ɗo simore e alhidabu li rasulillah sallah sallam wa ru'yatu a faamide eyi nde ɗo nde haalta ko abara kefeero gooto no wonnoo yaman e faamide o yii julɓe ɓe ne njahana kajjeero makka ina mbangoyo toon o haasidi ɗum haa jooni makkanaaɓe eyi kanko ne o fewni jama e o wi o fewni kaaba makko o wi hay julɗo gooto woto yaa makka hajjoyde eyi kala julɗo yaato jama makko ɗo rewɗan Allah hajje ɗon eyi julɓe ɓe ne njii ɗum julɗo gooto ari ɗon sabitiimo e naati e jama he heɓloyii toon e faamide o wi ɗum ko julɗo fotta wadde ni e kanko ne o woodi maw heɗoye suudu kaaba a faamide o ƴetti kownuujo makko o fayi makka yaade heɗoyde suudu kaaba eyi qissa o nan ɗon no juuti ko a faamide eyi nden o ari haw yettii e Allah jaɓaani Allah neldi e maɓɓe haa jooni no qissa o jogori wiide ɗo ni e Qur'ana e Allah wi alam tara kayfa mbela a yiyaani alam tara mbela a yiyaani an sallah sallam eyi ta'ajjab e haawe an julɗo eyi kayfa faala rabbuka no Allah joomiri kayfa faala no Allah golliri rabbuka joomi e no Allah leeftiri be ashabil fiili yimɓe joomiraaɓe ñiiwa e ñiiwa mba wiyete ko mahmoud e wa ashabuhu e joom ñiiwa mba on wiyete ko abara malikul yaman ko laamɗo jeenoo ko yaman e faamide e suna faamide e ɗum woni o no mbiɗen ne o golli jama e julɗo haa jooni o wi yimɓe ɓe yo ngaccu yaade makka ngara kajja ɗon e julɗo gooto heɓloyii toon o woodi kankone maw heɗoy suudu kaaba eyi ɗum woni hen warsal alam yajal e Allah wi alam yajal mbele mi waɗaani kayde humpeeje maɓɓe kamɓe heefereeɓe ko ɓe njinnoo e yirbinde suudu ndu ko ɓe njinnoo heldende ko mbele mi waɗaani fii tadlilin ko e perte e faandaare maɓɓe e muuyaade maɓɓe ɓe dañaani ko ɓe njinnoo a faamide Allah halkiɓe Allah wi wa arsala alayhim Allah neldiɓe ɗayran diwe ababila samba ala daade e wiyaama haa jooni ko bilbile gittoyi kaaƴe to jawingol e faamide kaaƴe ɗe mberɗaaɓe e kala mo hayre memi e halko e ko heewi e kono ko maayi haydi seeɗa a faamide eyi ɗum woni Allah wi tarmihim diwe ɗe ina mberlooɓe bihi jaaratin kaaƴe min sijjiilen ummoraade loofal e kaaƴe haa jooni gittaade to jeyngol jahannam Allah wi fa jaalahum Allah waɗi ka asfin hono ñaayko maakulin ñaamaako so daaba ñaami haa jooni ñaayko eyi so naatii nder reedu so ɗiggi so yaltoyi no waata ɗiggude ko ni ɓe ɗiggiri eyi firtan ko leppe bonɗe eyi ɗum woni maana ko halkiɓe ko halkaare bonɗe eyi nde ɓe maayi nde ko maayde bonɗe ɓe maayi eyi so daaba ñaami hunde no waata ɗiggude ni ko noon no ɗigginiri eyi suratul liilaaɓe ko noon de sen keñaki tan en eero woni ko yaade eyi suratu Quraysin makkiyatun ko makka nde jippi e aw madaniyatun malla madina nde waɗi ko ayeje 4 eyi bisimillahi en ballinorima inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah e Allah wi li ilaafi woowande Quraysin Quraysiyankoɓe ilaafihim woowande maɓɓe eyi so tawi anda ko ɓe gowno noon koko arata ko e Allah wi rihilata chitayi hirndol haa jooni ceeɗu e ɓe jahannooɓe yaman oɓe comoyo rihilata chitayi hirndol dabbunde ilal yaman wa rihilatu chayfi e kirndol haa jooni ceeɗu fewde saam e fi kulli amin kala hitaande oɓe njahannoo toon eɓe mbaɗa ɗiɗo kirndi ɗiɗi eɓe njaha toon julaagu e ɓe comoyo ɓe ngadda marchandise e makkatul mukarram a faamide e oɓe mbasoro ɗum denndaangal haa jooni leƴƴi e Allah wi sabu moƴƴere nde waɗani ɓe oɓe njaha oɓe comoyo ɗiɗo nokkuuji oɓe ngartiro ɓe njulo Allah ina waɗi ina uditiɓe e a faamide e sabu nde ɗo moƴƴere nde Allah waɗini ɓe e kamɓe ne fal yaabudu ndewe rabba hadal bayt Allah jeyɗo nduɗo suudu kaaba onon ne Allah waɗani on ndeɗo moƴƴere a faamide e onon ne ndewe Allah ɗum woni mana allahi on Allah haɗama hum ñamminɗoɓe min juuwi ummorade e heege oɓe keyduno oɓe mbasno Allah albiniɓe rokkiɓe haa joni ngaɗuji onon ne ndewe oɗo Allah sabu ko Allah waɗani on e wa amanu
Allah holliɓe min khawfin e kulol ɓe kulanno ha joni konuuji kono Allah waɗi leydi ndi leydi Makka waɗi hen hurum ɓe konataake e ko nandi hen kamɓene ɓe ndew Allah suratul mauna makkiyatun ko Makka ndi jippi aw madaniyatun malla Madina feccere hen ko Makka feccere hen ko Madina nde waɗi ko aayaji jeeɗiɗi malla aayaji jeegom onde innire kadi suratul dini simore ha joni jobdi awwalu nazara bi Makka ndeɗo simore adi jippade to Makka nde jippi ko wiye Asi ibnu Wa'il kefere no wiye Asi ibnu Wa'il koye makko simore nde jippi wiyama kadi koye Madina nde jippi ko Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul naafigo mawɗo naafigueɓe a famin ɗum woni Allah o toyowi bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah Allah wi arayta habaram alladi on kefeero yukazzibu biddini mo ina fenna ñalawma jobdi kefeero biyowo ha joni so neɗɗo maayi ummitintake ñaawe hal taarifu beele aɗa andi mo an sallah sallam wa in lam taarifu so tawi a andama fa zalika alladi on woni on yadu'ul yatima omo yarƴa al yatim omo duña al yatim bi an fin no sattiri bi haqqi an haqqihi omo haɗa ha joni al yatim o haqqe mum ka Abi Jahalin ko wayno Abu Jahal kana wasiyan ala yatimin omo wasiyano e al yatim fa jaa al yatimu ari e makko ina holi ñaaguimo ha joni jawdi mum o duñimo e famide o haɗimo ha joni haqqe o haɗimo ndunu kamɓe arabeɓe ɓe dontintano ha joni rewɓe e sukaɓe e famide ɗum woni Allah wi yadu'ul yatim omo yarƴa al yatim Allah wi wala yahuddu o hirjinta hoore makko o hirjinta goɗɗo ala da'amil miskin e ñamminde miskin jawdi makko ndi o ñamminta hen miskineɓe a famide wiyama koye Asi ibnu Wa'il wiyama ko Walid ibnul Mughira Allah wi fa waylun lebte musde lil musallina woɗani juuloɓe a famide holɓen juuloɓe a famide yani wona juuloɓe fof alladina ko ɓen humno kañumen an salatihim ga juuɗo mabɓe sahuna koɓe belsidi jooɗotoɓe ha waktu ɓenna taw juulani lebte godani malla waɗoɓe ramas gacca ha nangue muta famtuji ko ndendina jooɓa welsidiɓe waktuji ɓe topitaki diine mumen malla ha joni wiyama sahuna ko tarikuna laha woppoɓe juuɗo famide rasan wa in hasalat minhum takunu riyaun haysoɓe juula ɓe juulirta ko yeengo ɓe juulirta ko nanede e tinede wiyede kaari yeehi jama kaari de ko julɗo ɗum ɓe juulirta qala ibnu Abbas Abdullah ibnu Abbas wi humul munafiqun ko naafigueɓe ɓen ciifi oɗo sifa ɓe juulirta ko yeengo e yidde yiyede e yidde tinede so tawi yimɓe ɓe birnimamaɓe ɓe jiyani hay goto ɓe juulata soɓe yi yimɓe ne juuɗe ɓe jaaha ɓe peññina koɓe julɓe ɓe juldo e yimɓe wiyama ko ɓe mbiɗeɗo sahuna wa amma tarku salat so tawi ko accude juulu taw ko julɗo eyyi ɗum kam o woofi Allah tan o dañi bakkaɗe eyyi so tawi o tuubi o yoɓi juulugo omo yaafe a famide a famide ɗum woni mana ko welsiniɓe juulu tan jottoɗo ha juulu ɓenna malla ha joni omo juula omo fijira juulugo taw moƴƴinani arkanuji eno wirani ɓen fof lefta godaniɓe e yo Allah danden en Allah wi alladina ɓen humno kamɓe yura'una ɓe jeeguino fi salati e juulu wa gayri hay ko wona juulu wadde ɗum ina tinnina ko naafigueɓe mbiyete golliroɓe yeemba kala golle ɗe mbaɗɗa so tawi mbaɗirɗa ko yeemba ko ha tineɗa ha naneɗa ha haale Allah ala hen guelal baraji ngala hen ɗum noon so yiiɗi ñande fof jaaha jama so yiiɗi gona juulowo so tawi tan juuliroɗa ko ha kaari yimɓe mbiya an kaari ne tinni baraji ngala hen Allah wi wa yamna'unoɓe kaɗa alma'una ha joni kutorkon gollorkon ka Ibrahim ko wayno mesalal wayno jambere wayno barme kañum e palat a famide julɗo yamirako so julɗo luɓima ya lummo luɓam ɗo rafa lummo luɓam jambere lummo kono noon yo taw omo artira de taw kadi o bonnata so tawi o artirta kay ɗum kam a famide aɗa wawi wasde lubde so tawi ko belsintoɗo ne waɗi kadi gueɗe luɓeteɗe ne waɗi gueɗe ɗe luɓetake sariya ne jangguina ɗum a famide lima war wiya saabu ko habra Ibnu Abbas o wi kunna na'uddul ma'una ala ahdi rasulullahi ariyatu ad-dalwi wal qidri
minen min mbiyatno mauna ko bagal en barme en eko nandi hen wiyama noon mauna wa yamnauna al mauna qila huwa zakat wiyama ko asakal famide haɗoɓe asakal wiyoɓe wiyama ala ko haɗoɓe ndiyam jogo jomu jogo woydu haɗa yimɓe jogde hen wiyama ko haɗoɓe lamɗam wiyama ko haɗoɓe jeyge mbiya ɗo jeyge nokketake ɗo fami ɗum fof moƴƴani kala kaɗo tan ko hutorte naati hen mauna no heewi haala famin ɗum woni suratul kawsara aw madaniyatun malla ndi ƴetti ko madina a famide ne waɗi ko ayeje jeenayi bisimillahi en ballinorima inde allah arrahmani ko inde allah arrahimi ko inde allah allah wi lam yakun alladina kafaru lam yaku laataki alladina kafaru ɓen heefereɓe min ahlil kitabe jomiraɓe defte wal mushrikina heefereɓe rewoɓe sanamuji allah wi ɓe laataki mum fakkina oɓe ceera eɓe ceera koɓe goni ko diineji mabɓe keferagal ɓe ceerata hen hatta tatiyahumul bayyinatu hatta tatiyahum ha ara e mabɓe albayyinatu ha joni hujje feeñjo ɗum woni nelaɗo sallah sallam famin yewtan allah naafiɗo ahlul kitab heefereɓe o inniriɓe ɗo heefereɓe nde tawnoɓe gonɗinani nelaɗo sallallahu alih w sallam ɓe jaɓani nelal makko allah wi koɓe heefereɓe lam yakun laataki alladina kafaru min ahlil kitab ɓe ceerata e keferagal mabɓe ɓe ceerata e diineji mabɓe ha allah adda e mabɓe hujje ɗum woni nelaɗo sallah sallam ɗum woni allah wi rasulun nelaɗo minallahi gimmoriɗo to allah ɗum woni nelaɗo sallah sallam yatulu omo dursiro omo janga suhufan deftere suhufan kayitaji mo ɗehharatan laɓɓinaji minal baɗili allah wi fiha nani e deftere he kutubun ha joni ñawoje ɓayyimatun hocciɗe ɗum woni deftere alqur'an famide wa minhum man amana bihi wa minhum man kafara nani ahlul kitabe en gonɗinɓe qur'ana nani hen yedduɓe allah wi wa ma tafarraga alladina serani ɓen utul kitaba rokkaɓe defte ɓe ceerani e limanagal ɓe luuri illa min mbaadi sowona caggal nde ari e mabɓe illa min mbaadi sowona caggal ma jaaɗuhum ari e mabɓe albayyinatu hujjaji peeñi nden ha joni nela sallam ari e mabɓe malla qur'ana ari e mabɓe ko nden ɓe puɗɗi yeddude ɓe puɗɗi luurde e defte mabɓe ko adi nela sallam ina ara kamɓe fof ɓe gonno koye diineji mabɓe ɓe luurano adaniɓe ha joni yeddude noon ko saabu hasidagal e mawnikinare famide allah wi wama umiru ɓe jamiraka kamɓe ha joni ahlul kitab rokkaɓe defte kamɓe fof ɓe jamiraka e defte mabɓe illa li yabudullah so wona yoɓe gotodin allah ɓe ndewa allah goto mukhlisina lahu oɓe kertinani allah oɓe laɓɓinani allah addina ha joni dewal oɓe gacci kala ko wona allah allah wi hunafa eɓe ndewi diine allah hocciɗo ɗum woni diine l'islam diine baba ibrahima omo ooñi e kala diineji omo foccani allah subhanahu wa taala yimɓe ɓe jamiraka ko yoɓe ndew diine yoɓe ndew allah e diine l'islam woni hunafa allah wi wo yuqimu salat ɓe jamiraka yoɓe ñimnu juuɗo ɓe topito juuɗo en kaalino juulɗo fof ina yamira yo juuɗo jama so tawi wona ngamtu saabu nela sallah sallam wi so neɗɗo juuli julde juulanide jama ko koddiɗo jama julde makko jaɓetake a famide malla hay so nde timmi hay so nde jaɓama nde timmata malla hay so nde timmi baraji ɗi kewani a famide debbo noon yamira ko yo juuɗe nokku mum juuɗo suudu mum suuro allah wi wo yutu zakat ɓe jamira ha joni yoɓe dokku asakal so tawi neɗɗo dañi jawdi mum yo yaltin hen asakal rokka hen miskineɓe allah wi wa dhalika ko kalɗen ɗo ko yimmiɗo juuɗo e yaltinde asakal allah wi dinul qayyimati ko ɗum woni diine hocciɗo ɗum woni l'islam allah wi inna alladina so tawi ko ɓen kafaru heefereɓe min ahlil kitabe jomiraɓe defte wal mushrikina ha joni e mushrikina woni ha joni rewoɓe sanamuji allah wi fi naari jahannama ɓe goni e jaygol jahannama khalidina fiha koɓe sasoɓe e jaygol he a famide ɗum waɗi diineji ko jeegom kono kanji fof koye fenaɗe ɗi goni so wona diine l'islam inna alladina haadu woni he huudiyankoɓe wassabina sabina en wan nasara wal majusa walladina ashraku e faami e diine l'islam ɗiɗo diineji fof noon ko l'islam o tan neɗɗo rewata allah allah jaɓana ɗum allah wi ulaika ɓe heefereɓe ɓe ndewani allah allah wi hum kamɓe sharrul bariyati kamɓe ɓuuri bonde e dendagal windere nde e faamide
kefeero Allah wi kefeero no boni a faamide enen julɓe noon so haji eɗen manta heferede mbiya hefere mi jogii jikkuji moƴƴi kefeero no moƴƴi no yurmo ina walla kono Allah wi kefeero ko bon kefeero moƴƴani sabu moƴƴanno ko ɓerɗe maɓɓe moƴƴani e faamide ɗum woni Allah wi inna charra dawab inda allahi summul bukmul ladina la yaqilun walaw alima allahu fihim hayran faamide kefeero julɗo jamiraka yo manto kefeero sago wiide ɓeeɗo heferede ɓeeɗo tuubakoɓe ko moƴƴuɓe koɓe yurmotoɓe koɓe walloɓe ala ko Allah wi no boni ko awa neɗɗo wawa ɗum moƴƴinde a faamide sabu ko haqqillaji ɗi goni a faamide Allah wi inna alladina so tawi ko ɓen amanu ha joni gonɗinɓe wa amilu salihati ɓe golli golle moƴƴe Allah wi ulaika ɓen humno kamɓe hayrul bari'ati kamɓe ɓuuri moƴƴude e windere nde ɗum woni julɓe ko julɗo tan moƴƴi Allah teski koko moƴƴi no ceerno men ceerno Alaman Saydou wi Allah limi ko moƴƴi ko seeɗa limaɗo to Allah noon ɓuuri ko heewi ko limaka to Allah limi tan ko julɗo teski ko julɗo Allah wi jazauhum jobdi mabɓe kamɓe yimɓe naatɓe aljanna kamɓe julɓe inda rabbihim ɗo joomiɓe jannatum ko aljannaji adini ñiiɓal soɓe naati koɓe ñiiɓoɓe ɗo ɓe jaltata Allah wi tajiri ina ila min taati ha e less korande mabɓe al anharu calli njuumiri calli ndiyam calli kosam calli sangara Allah wi khalidina ko hoddiranaɓe saasa fiha ha joni e aljanna abadan ha abada ha ala ɗo haaji Allah wi radiyallahu Allah de welama anhum ga dewal mabɓe Allah ga ɗoftare mabɓe waradu anhum kamɓene ɓe belama ga baraji Allah ko Allah yoɓiɓe Allah wi dalika naatde aljanna yoɓe ɗiɗo nemaji liman khasiya wodani kulɗo rabbahu jomum kulɗo Allah acci ha joni ko boni yo Allah wattene ɓen famin kodi hen ɗum woni bisimilla galal junaydijo mala suratu zilzila jentama suratu zilzilati makkiyatun nde jippi ko makka aw madaniyatun malla wiyama nde jippi ko madina tul munawwara nde waɗi galal junaydi jentan ɓe mbi bana beele gaynen ɓayde nde wasta waɗa kalɗen in soggu tan ha gaynen tan takkusan woni koye arde ɗum woni Allah wi bisimillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahim ko inde Allah Allah wi ida zulzilatil ardu so tawi leydi ndi dillinama ɗum woni ñalawma darga zilzalaha e dille mayri ɗum woni en kaalino Allah wi no so tawi ñalawma darga ina daro o yamira asrafilu yo wuttu asrafilu wutta dendagal ko wonno e leydi ndi kaaƴa perle ɗe fof ƴaro ko wonno e leydi he fof ha joni moñño ɗum hankkadi ko maale darga en jangguino ɗum tarannasa sukara o ma humɓe sukara walakinna azaballahi shadid ɗum ko maale darga Allah wi so tawi leydi ndi dillinama wa akhrajatil ardu leydi ndi yaltini asqalaha dongle mum dendagal ko ubbano e nder leydi maynoɓe wonnoɓe ɗon fof yalti malla kala ko wonno e dow leydi ndi ha joni moññima heeɗi kuɓeje ɗe fof hankkadi moññima kaaje ɗe a faamide Allah wi so tawi ɗum waɗi wa qala linsanu neɗɗo wiya neɗɗo kefere jeddunoɗo ummiɗal wiya maala ɗi holko heeɓi ndi leydi hande holko waɗi ndi leydi hande ne dilla Allah wi yawma iden ñande hen to haddisu leydi ndi yewta akhbara habaruji mayri kala ka gollunoɗo e mayri ko moƴƴi ndi haala gollunoɗo ko boni leydi ndi haala kaari rofiino ƴiƴam kaari a waɗino naggam leydi ndi haala Allah longinani yamirani yo ndi haala Allah wi addani leydi ndi haalde ko bi anna rabbaka sabu joome aw haala ha wahyi mamani yo ndi haala o fil hadis janggama e hadis nela sallah sallam o wi tashhadu ala kulli abdin leydi ndi edi seedo e kala neɗɗo gorko aw amatin malla debbo kala ko golluno e dow mayri ndi wiya an rufiino ƴiƴam a waɗino naggam e faamin Allah wi yawma idin ñande hen yasduru nnasu yimɓe ɓe ne ceerta so tawi ɓe ñawama ɓe ƴetta lawol ñamol paya aljanna ɓe ƴetta nanol jaaha paya jeygol yimɓe ɓe ne ceerta asta tan dente a faamin Allah wi waɗiri noon ko li yurawa ha Allah hollaɓe amare mum golleji mabɓe yiɓe golluno to aduna Allah hokkaɓe kayitaji mabɓe golle mabɓe Allah wi faman yamal kala mo golli misqala zarrati fodde gabbel zarra e famɗude e moƴƴere hayran e moƴƴere
yarahu Allah wallamo baraji ɗi to aljanna. Allah wi wa man ya'mal kala mo golli misqala zarratin fodde gabbel zarra e bonande yarahu Allah wallamo ha joni bakkaɗo Allah yoɓamo ɗum to aljanna. qala ibnu mas'ud Abdullah ibnu mas'ud wi oɗo aya ɓuri ñeñƴude ɓuri gonɗude e dendagal ayaje qur'ana kanje fof ɗe gonɗi. wa kana kabul ahbar gando yahudiyankoɓe nde oɗo aya jippi o wi oɗo aya hono makko nan to deftere amen tawret e linjil e zabour e nani kadi e suufi Musa. ɗum woni homan yamal misqal zarratin hayran yara homan yamal misqal zarratin sharran yara. lima wara sabu ko habra an ibne abbasin laysa min muminin wa kafirin amalin hayran kana aw sarran illa arahu llahu iyahu. kala tan ko neɗɗo golli ma Allah hollum. suratul adiyat suratul adiyat makkiyatun ko makkani jippi aw madaniyatun malla ko madina koko luura nde waɗi ko ayaji 11. bisimillahi en ballinorima inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah. Allah wi wal adiyat mi wondiri pucci dogoje ina mbaɗa yafamide deedi ɗi ina pulkina deedi ɗi ina dilla dabahan e dillugol e sawtingol ongo doga renni waɗa puluk puluk a famide. Allah wi wondiri ɗin pucci ɗum woni pucci jahoji jihaadi. Allah wi fal muriyaji mi wondiri pucci toƴƴoji ha joni kaaƴa gada han e toƴƴugol so ɗi jaɓɓi kaaƴa hayre nde ha joni sootiji jeygol yalta hen eɗi toƴƴa kaaƴe ɗe ne kela oɗi doga. e Allah wi fal mughiraji mi wondiri ha joni pucci bamnoji e subhan sanga subak soɓe jehinoɓe kaɓoye ha joni e hefereɓe ɓe jooɗo toon ha salatu yona so tawi wuro ngo noddini ɓe ganda ɓeɗo ko julɓe soɓe noddinani pucci ɗin jana e mabɓe gara bamaɓe konaɓe. Allah wi wondiri ɗin pucci e Allah wi fa asarna bi pucci ɗi jirti e nagani puusere no ɗi dogirta ni jiya puusere o ha joni mawna hakkude leydi asaman. Allah wi fa wasadna bi pucci ɗi ɗi lombi jam'an dental hefereɓe ɗi giwri to ɗi giwri ga ɗi dogi puusere immi ɗi kurli hefereɓe ɗi koɗi hefereɓe. Allah wi wondiri ɗo pucci woni pucci jahoji jihaade e ɗum ɗo kadi ne tindina pucci ko Allah nokki ɗum teddugal a famide. jawabul gasam Allah wi innal insana neɗɗo li rabbihi jomiko lakanudun ko kewɗo ubbude nemaji. Allah moƴƴanamo rokkamo cellal rokkamo jawdi o yawa malla ni Allah rokkamo cellal o yiya gonɗo makko dow o wasa yettude Allah. neɗɗo ko gubbowo nema a famide neɗɗo ne heewi ko ubbata nema Allah waɗanma moƴƴere mbasa yiide moƴƴere nde jiya ko woni dow mako mbasa yettude hen Allah ɗum ne heewi e yimɓe a famide. Allah wi wa innahu neɗɗo ala dhalika e ubbudemo moƴƴere nde e ubbudemo nemaji Allah la shahidun omo seedi ko gubbowo nemaji a famide. neɗɗo so Allah rokkima cellal rokkima terɗe ma ko ina timmi an Allah rokkima fof a famide. kono toujours jomum heewi hoynade ko gonɗomo dow o a famide keɗɗomo dow o. hadis o noon wi ko so neɗɗo julɗo ya ƴeew mo keɗɗa less mo camorɗa so tawi aɗa jogui koyɗe ma aɗa yiya won gonɗoɗa kañum ala koyɗe won gonɗoɗa ala guite won gonɗoɗa sellani won wonɓe hôpitaluji won mayɓe kala marhala mo gonɗa andu wonko Allah waɗanma jetta hen Allah. Allah wi wa innahu neɗɗo li hubbil hayre e yidde makko jawdi la shadidun omo satti. neɗɗo ne yiɗi heɓde milliarduji heɓa ha joni kanŋeji heɓa pucci e ko nandi hen neɗɗo ne yiɗi jawdi a famide. heddi noon wiye insan ko kala to haala e ɓuran ko ɓuuri hen hewde haalete koye kefere malla mo limal mum sellani. Allah wi afala ya'lamu ko noon de afala ya'lamu beɗa anda ida bu'usira so tawi yimɓeɓe guɓitinama jaltinama ha joni ida bu'usira so tawi ummitinama wurtinama ma fil quburi wonnoɓe e gabriji yimɓe maynoɓe so tawi ɓe jaltinama ɓe gurti. Allah wi wo hustila ma fi suduri Allah feññini ko wonno e ɓerɗe ko yimɓe gollanno e bakkatuji ko yimɓe miijorno Allah feññini ɗum e kayereji. Allah wi inna rabbahum jomiɓe bihim e mabɓe yawma idin ñande darga la kabirun Allah ko kumpitiɗo Allah holla ɓe ha joni golleji mabɓe ɗiɓe gollunoɗo aduna famine. suratul gariyat simore gariya bisimillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah. ndeɗo ene waddi munasab yawtude nde e famide. Allah wi alqari'atu darga allati taqra'ul qulub omo duɗɗe ɓerɗe
sabu kulhuli ɗi so tawi darga darima yimɓe ne kula yengƴo ɗum woni Allah wi alqariyatu duɗɗowo kongowo ɓerɗe Allah wi malqariyatu holko andintama ha joni darga ɗum ko mawnidde saani o alhaali o Allah wi wama adaraka holko andintama malqariyatu holko woni qariya holko woni darga Allah wi darga sa anda darga yawma yakunu nnasu ko nde yimɓe ɓe laatoto kal farasi o mbayno beɗon almabsuusi cakti kon beɗon Allah woni kullon malla kiiriɗe no mbata ni so toɓi ina jaran ne keewi yimɓe ɓe ko noon ɓe mbayata so tawi ɓe jalti e gasɗe maɓɓe hankkadi oɓe kawdi oɓe jaaha e mbayno beɗon Allah ni cakti kon Allah wi wata kunul jibalu kaaƴe perle ɗe laato kala ihine eɓe mbayno teefe almanfuusi ƴarade teefe woni ha joni leeɓi wayno leeɓi tan ina yaha ne ƴaro yiya potta e ferlo tan jiya dow ina wonti puusere ina ƴara ina doga a faamide ina iwe leydi he Allah wi ko on ñalawma woni ñalawma darga on woni ha joni so yimɓe jii ɗum kula ɓerɗe a faamide Allah wi fa amma man haɓulat so tawi ko on mo teddi mawasinuhu peesirgal mum teddiri ha joni moƴƴi Allah wi fa huwa on fi chatin o woni e nguura radiyatin jarlaaka o woni e aljanna omo naata aljanna omo ñaama toon kala ko wela omo woni e weluya Allah yo Allah wattene ɓen Allah wi wa amma man khaffat so tawi ko on ha joni mo usti mo perti mawasinuhu peesirgal mum ha joni peesirgal ngal usti ngal waɗi ko bonɗi bonɗi ɗi ɓuuri heewde e moƴƴi ɗi a faamide Allah wi on fa ummuhu tapporde makko haawiya tun ko jeygol haawiya toon o fayi yo Allah dandene makko Allah wi wama adaraka holko andintama ma hiya holngol ɗon jeygol Allah wi so tawi anndagol naarum ko jeygol haamiya bulngol Allah noon so wino wuli anda ngol kulɓinigol a faamide ngol ɓuuɓani suratu alheykum suratu Takasur makkiyatu nde jippi ko Makka nde waɗi ko ayaji 9 bismillahi en ballinorima inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah faamide ndeɗo kadi ne waddi munasab zukira fiha zammu takasur ndeɗo simore nde haalta ko ñingde wasodirde min ɓurma jawdi min ɓurma ɓesgu min ɓurma naggam ɗum ina haɗa annahu lamma dakara ahadul qiyama nde Allah haalanin ɗo alhaaliji darga o rewni hen haajo mo ñiga basodiral min ɓurma naggam wal mana neɗɗo yo sohlir heewde ha joni moƴƴere e heewde baraji e ruttade e Allah e dewal Allah woto sohlir wasiya ɗum ko gueɗe aduna a faamide woto neɗɗo sohlir ɗum a faamide ko wayno wiya ana aksaru minka maalan wa azzu nafaran ɗum a faamide Allah o to yowi bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahim ko inde Allah Allah wi alhaakum sohlini on anidda'atillahi ga ɗoftade Allah attakasur basodiral bil amwali e jawɗele wal awladi e ɓiɓɓe war rijali min ɓurma hewde naggam oɗon basodira en jangguino ñande hen Allah wi innama hadil hayatu dunya laybun wa lahawun wa zinatun wa tafakurum baynakum wa takasurum fil amwali wal awladi kono noon kam masalil gays yimɓeɓe ɓe basodira ɓuura hewde jawdi ɓuura hewde ɓesgu ɓuura hewde naggam e faamide Allah wi ɗum wona ko tabi gueɗe aduna yo neɗɗo dartu ha joni baraji Allah e moƴƴere Allah Allah wi oɗon basodira hatta zurtumul magabira ha juuroyɗon qabriji oɗon basodira serani oɗon basodira ha maayiɗon gubboɗon malla ala ha jaaɗon to baamuɗe oɗon mbiya o ko maayiɗam o yalti koye kaari o ko kaari o ko a faamide ha jawna ha baamuɗe oɗon basodira malla jawna ha jetton baamuɗe to neɗɗo ubberno ha toon oɗon basodira toon fof tan ina jentil ina wawi wonde Allah wi kalla woto mbaɗe gacce wasu moƴƴani a faamide Allah wi saw ko yaama taalamuna gandon onon wasotoɓe yaama gandon ha joni wasu moƴƴani Allah yiɗa basotoɗo a faamide basotoɗo ko ñaaƴowo Allah yiɗa on Allah wi summa refti kalla ala sawfa taalamuna yaama kadi gandon battane gonɗe hende enen mbiyata résultat basogol ma on jiiroy ɗum ñalawma darga ma Allah yoɓon ɗum Allah wi kalla ko noon law taalamuna sinno onon ganduno elmal yaqin e gandal ha joni yananede
on cohlirtano wasodirde e aduna gueɗe aduna ha joni gonani to Allah fodde widde ɓowngu Allah wi latoro wonnal jahima oɗon payyide jeygol jahim a faamide onon fof tagoje ɗe ma jeygol ngol ɓallini jiyon ngol Allah wi summa latoro wunna reftima on jii jeygol ngol a faamide aynal yaqin e aynul yaqin e yitere yananede woni ko a faamide ko ilmul yaqin e aynul yaqin ma on jiinon aynal yaqin e zati wiyama so yimɓe ne tacca pomsirade maɓe mbirto jeygol ngol ɓe jiya ngol Allah wi summa la tusalun refti onon fof ma on namde yawma idin ñande darga anin nayimi gaga nemaji ko Allah nembinɗoma e aduna Allah rokkinoma jawdi an kam million ma o mbuɗu nguɗo holto nanuɗa nguɗo mbuɗo holto nanuɗa jawdi ma ndi holko mbaɗɗa hen nemaji ɗi Allah rokkunomaɗi ɓiɓɓe ma e ko nandi hen Allah namɗo so tawi andi ɗiɗoɓe diine dendagal tan foof Allah ko namdittoɗo a faamide ɗum woni kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati kala neɗɗo ko responsable ko gaynaɗo Allah ma namdi fen ko rennunoma ko ɗum woni maana aya a faamide suratul asri makkiyatun nde jippi ko makka aw madaniyatun malla nde jippi ko madina bisimillahi en puɗɗorima inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahim ko inde Allah Allah wi wal asri mi wondiri aduna faamide wiyama kadi ko takkosan sabu mawlude ha joni julde nde nela sallah sallam o wi so tawi neɗɗo anduno ko woni e julde takkosan e julde salat hay sinno ɓafanno o ara ɗo juulade moƴƴere majje ne mawni a faamide wiyama so neɗɗo juuli takkosan o wayi kono ñalawma o fof o rewi hen Allah so tawi neɗɗo juuli fajiri wayi kono faamide faamide wayi kono jamma o fof o rewi hen Allah wiyama kadi ko gueeƴe wiyama kadi ko gueeƴe so tawi neɗɗo juuli gueeƴe jamma o fof o windete ha joni balɗo rewde Allah asiri one takkusana so neɗɗo juuli ɗum o windama ha joni ñalluɗo rewde Allah wiyama ko ɗum addani Allah wondirde ɗo takkusan saabu moƴƴere mawde wonde hen wiyama kadi maleykaji ko nden ha joni jippoto saaha takkusan ñallunoɗi baloɗi kadi ngara ɗon e salat Allah wi wal asri mi wondiri takkusan malla mi wondiri aduna jawabul gasam Allah wi innal insana neɗɗo lafi khusrin o woni koye perte fi tijarati wi e julago makko kala mo gollani ko moƴƴi kala mo huɗani Allah ɗoftaki Allah rewani Allah kala gollowo golle ɗe o gollata ɗe baraji ngala hen ruttaki kadi ko gurdam hono no wuurdi omo ƴeewa ko ñaami e ko nandi hen kala ko neɗɗo woni ko wona ɗeɗo o woni koye perte mala kala mo huɗani Allah ko wayno hefereɓe e naafigueɓe ɓeɗo goni koye perte a faamide Allah wi illa alladina sona ɓen amanu gomɗinɓe ha joni julɓe ɓeede pertani wa amilu salihati ɓe golli moƴƴeriji falaysu bi khusran ɓeɗo gona pertuɓe ɗoftiɓe Allah ina ndewa Allah ina golla ko moƴƴi ne gacca ko boni ɓe pertani Allah wi wata wasaw oɓe mbasodira e koye mabɓe bil haqqi e gonga e limanagal wata wasaw oɓe mbasodira bis sabri e muñal ɗum waɗi wasodirde waddude batuji ina wasodira ina kalda gonga ina mbasodira e muñal ko hunde moƴƴere faamide suratu humazatin simore humazatin makkiyatun ko makka aw madaniyatun malla ko madina nde waɗi ko ayi jeenayi bisimillahi en puɗɗorima inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah ndeɗon noon onde waddi munasab e yawtude nde a faamide Allah wi waylon konngol lebte en kaalino ko caangol nanto nder calli jeygol jahannama ngol wiyete wayli Allah wi wayli woodani li kulli humazatin kala joni gaybinowo julɓe lumazatin ɓiñowo julɓe lebte godani kala ñohowo kala kuñcowo a faamide hurumaji julɓe ko wayno ha joni nazalat fiman kana yaftabu nabi sallah sallam hefereɓe ñohannoɓe nela sallah sallam ina gaybinamo ko ɗen aaje ɗe koye ɓen ɗeɗo aaje jippi Allah wi waylun lebte godani li kulli humazatin kala ñohowo malla gaybinowo a faamide malla ha joni kuñcowo ha joni ko suuɗi cuurtowo julɓe nde wiye kadi waylun li kulli lebte godani humazatin ɓiñowo lumazatin ŋooɓowo jawone ɓiñana ŋooɓa ɗum ne kadi ko gueɗe karmuɗe lebte godani ɓen wiyama hefereɓe so tawi no ɓe jiino nela sallah sallam ɓe gonta koye ɓiñodirde koɓe ŋooɓodira
ɓe mbiya hada alladhi yadhkuru alihatakum oya woni ƴettotoɗo allaji mon Allah harmini ɗum a faami de qala sallallahu sallam nela sallah sallam o wi ɓuri bonde e yimɓe ko renndinoɓe annammamat jahowo ina renndina kaari wimani ɗum woni o wi la yadkhulul jannata nammamum denndinowo yimɓe natta aljanna humaza noon wiyama ha joni ko gaybinowo julɓe jahowo tan ina bonna julɓe ina haala julɓe konnguli bonndi ina aybita ina seyfita ina bonnita ina haala ko woodani ina bonna ɓerɗe julɓe e faamide Allah wi wayli woodani ɓen e faamide ɗum woni Allah o to yowi alladina on wiyama ko Walid ibnul Mughira mo kalnuɗen ñande hen Allah sifimo sifaji jeenayyi ha Allah wi mo utullim ba'da zalika zanimin caggal ɗiɗo sifaji fof o rewani lawol wiyama ko on ayiɗen jippi omo yahannomo aybina nelaɗo e nder batuji mabɓe heefereɓe Allah wi alladi on jama malan dendinɗo jawdi hewdi wa addadahu o konti ɗum o waɗi ɗum e compte banque uji o mofti a faamide Allah wi yahsibu omo sikka anna malahu jawdi makko akhladahu ma sasnum omo sikka jawdi ndin haɗanamo maayde Allah wi kalla ala jawdi haɗata neɗɗo maayde a faamide neɗɗo kala ko daɗi en jawdi pular celluɗo ko noon min waɗi min salmini on min hiwri kon ɗum ko teddugal haala wadde ɗum eyi min wedde min mbaɗi wadde jamɓude kono ko firtani kon ko goto tan eyyi ko teddinde ha joni haala kara mi jeeya teddude haala naworde fof tan taw waɗani haasa eyyi o wiyat tan min mbaɗi kono ko goto tan kanko tan woni mbaɗowo ko ha haala ka timma tan eyyi so wino ko am mi waɗi no manki timmude to banggal nahwu balaga en ɗon ɓuuri haala ka ɓuuri sañade e ɗum waɗi o haaliri noon to banggal ɗemgal arab ɗon ɓuuri sellude e artirde hoore mum tan mi waɗi naggam kono kanko tan woni ko kanko goto tan suratul kawsara makkiyatun nde jippi ko makka aw madaniyatun malla nde jippi ko madina a faamide nde waɗi ko ayaɓe tati bisimillahi en puɗɗorima inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah woni innire ha joni simore borogol simore kirsugol Allah wi inna minen aɗeynaka min dokkima an Muhammad sallallahu alaihi wasallam al kawsara wiyama huwa naharum ɗum ko weendu nanto aljanna a faamide ina jola hen leñol makko oɓe jara hen kala jarɗo wonta ɗumɗude ha abada a faamide ɗum woni nela sallah sallam jangi bisimillahi irrahmani irrahim inna aɗeynaka al kawsar fasalli rabbika wanar inna saniaka huwal abtar summa qala nelaɗo wi atadruna mal kawsar onon kam oɗon gandi ko woni kawsar qulna allahu wa rasuluhu alam min mbi ko Allah e nelaɗo makko kamɓe gandi kawsar nelaɗo wi ɗum ko cangol nanto aljanna Allah a faamide Allah ina resani kam ɗum moƴƴere hewde nani cangol he leñolam ina jola hen o wi gendukaji jardude de foti koye koode asaman kala ha joni jarɗo e wendu he a faamide o wonta ɗumɗude ha abada wiyama ko a faamide wiyama wendu ina yaare fodde lewru ndiyam ɗam ɓuuri ranwude e kosam ɓuuri urde e lati miski koppuji ɗi jardude de foti koye koode asaman kala jarɗo hen wonta ɗumɗude ɗum woni wendu kawsara yo Allah yarnu en hen haalama hen kankonguɗi kewɗi wiyama ko annabagal wiyama ko qur'ana wiyama ko l'islam wiyama ko sharia kawsara inna minen aɗeynaka min dokkima al kawsara wiyama ko annabagal wiyama ko l'islam wiyama ko sharia wiyama ko wendu kawsara ɗum ɓuuri lollude a faamide Allah wi fa salli li rabbika juulan joome julde iidi korka malla taske wana har bolo so tawi aɗa jogui jawɗima hirsu inna saniaka gañoma o huwal abtaru kanko woni taƴiɗo kanko woni kiitaɗo ɗum wiyama ko jippi ko Yaasi ibnu Wa'il nela sallah sallam e ɓii ko biɗo Al-Qasim nde jibina maayi kamɓe fof ɓe maayi o wi nelaɗo ko kiitaɗo kala ko ari maaya faamide Allah wi ko kanko ɓuuri hiitede Allah yofti a faami kanko ɓuuri hiitede kanko woni taƴiɗo kala moƴƴere suratul kafiruna makkiyatun nde jippi ko makka aw madaniyatun malla nde jippi ko madina nde waɗi ko ayde jeegom nde jippi ko heefereɓe ɓe gaari nela sallah sallam ɓe mbi ndewa Allah men o hitande minenne min ndewa Allah ma o
hitaande so tawi ko minen ngoni e goonga keɓa e moƴƴere he keɓa e baraji he so tawi ko an woni e goonga min keɓa e moƴƴere a faamide Allah jippini nde ɗo simore Allah wimo ala ne heewi ɓural noon haalama e ɓuure mayre wonde fota e tataɓal qur'ana so neɗɗo janngide laabi tati noon de ko tataɓal qur'ana wa min ha gawlu sallah sallam nela sallah sallam wi simore nani qur'ana woni qul ya al kafiruna kono nayaɓal qur'ana wa min ha annu rajulan qala annabi sallah sallam gorko goto arino e nelaɗo wi wasiyomi nelaɗo wi min wasimama ko adi aɗa ɗano janngo qul ya ayyuhal kafiruna sabu kode heedo wonde haɗana neɗɗo ha joni sirku e keferagal e naafigagal wiyama kadi simore nani e qur'ana faamide ko simore tawhid ko heedo ga sirku ɗum woni qul ya al kafirun wiyama kadi nde laɓɓina neɗɗo e bakkatuji no ndiyam laɓɓinirta comcol a faamide sabu woni mofti sifaji tindinɗi a faamide haqiqa Allah a faamide ɗum woni Walid ibn al-Mughira Asi ibn Wa'il Aswad al-Muttalib a faami Umayya ko ɓe ngarno nela sallah sallam ɓe min ndewa Allah men o yiɗani min ndewa Allah ma o yiɗani Allah wi a faamide ɗum woni bisimillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahim ko inde Allah Allah wi qul wi ya Muhammad ya ayyuhal kafirun mon heferen la abudu min mi rewata joni ma ta'buduna sanamuji ɗi ndewatan wala antum wonani onon hefereɓe abidun oɗon ndewa joni ma abudu Allah mo ndewanmi o wala ana wonani min abidun mbeɗa rewoya fil mustaqbal ko aroyta ma antum onon ko ndewaton ko mi rewata sanamuji mon ɗi mi rewata hande mi rewata ko arata wala antum wonani onon abidun oɗon ndewa ko fayi arde ma abudu Allah mo ndewanmi o a faamide Allah andi ɓeɗo ɓe gonɗinta Allah umbi a faamide ɓerɗe ɗe nelaɗo wiɓe lakum woodani on diinukum sirke mon keferu mon e dewal mon waliya woodani kam diinam l'islam a faamide suratul nasri madaniya ɗum ko madina nde jippi nde waɗi ko ayaje tati woto samma suratu tawdi onde innire simore mbaynigo lima fiha sabu ko woni hen dalillaji tindindi ko mbaynigo nela sallah sallam hankkadi omona serta e aduna omo rutto e joomigo wiyama nde ɗo simon nde jippi nela sallam wuuri caggal mayre ko duuɓi ɗiɗi a faamide ndeɗo ko ngullum nela sallah sallam annahum arafu zalika ɓe gandi wonde nelaɗo woni koye waynade hina huɗiba sande o hutbini o waɗi hutba fa qala nelaɗo wi e hutba he inna abdan khayyarahu llahu taala bayna dunya wa bayna liqayi maccuɗo Allah sumnanimo aduna e hawroyde e joomum makko o suɓima ha joni hawroyde e joomigo fa qala aboubacrin siddiq seydna aboubacry wi fadaynaka bi anfusina wa amwalina wa abaina wa awladina rasulullahi min cottirima pittade amen e jawɗele amen e ɓesguji amen e faamide ne jeeya hen lamma zakara husulul nasri wal fati tuma nde timmi ballal Allah e wuɗitare yimɓe naati ha joni diine denta ɗum ene timmina ha joni nelal makko gasi jimo o wi ida tamma amrun bada naqsu tawaqqu zawalan ida qila tam hunde kala ko timmi wonta koye ustade faamide kanko ne wonno nelal ngal timmi hankkadi woni koye waynade omo serta e aduna ɗum waɗi Allah yamirimo bi tasbih yo subihin yo duumo e subihinde e yettude Allah e wadde istighfar a faamide yo sohlir ha joni dewal Allah e hebbinde ɗoftare Allah a faamide ɗum woni Allah wi bisimillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah Allah wi iza jaa so tawi ari nasrullahi ballal Allah e annabi makko sallah sallam o fooli añɓe makko o fooli hefere so tawi ɗum waɗi wal fatu so tawi uɗital makka waɗi Allah wi wara e tannasa yi yimɓe yadhulunoɓe naata fi dinillahi e diine Allah afwajan dente ɓe garan tuuba so tawi a yiiɗum hankkadi nde andu hankkadi fasabbi subihin duumo e subihinde bi hamdi rabbika yettude joomi ñiiɓe subhanallahi wa bihamdi wastahfiru imsinanomo kanko Allah innahu Allah kana o serani tawwaban ko jaɓowo tuubuye a faamide ɗum waɗi so tawi Allah rokkima nemaji Allah rokkima moƴƴere a yi ka yiyatano a dañi ka dañatano a yettima ta yettonoki
yettu nemaji Allah tebbina dewal Allah ganda hankadi faamede so tuuɗi timmi tawonde koye ustad suratu tabbat simore ha joni tabbat makkiya ɗum ko makkani jippi nde waɗi ko ayeji 5 woto samma suratu abou lahabi woni innire simore abou lahabi bamum nela sallah sallam nelaɗo ngabbuna e hayre safa fa hati fo ewli saaga subaka fa qaalu ɓe mbi man hada alladi yahti hono gam hol gewon to dow hayre qaalu mouhammad ɓe mbi ko mouhammad ɓe ndendi ɓe gaari e makko omo wiya ya bani fulane ya bani fulane ya banu abdou manaf ya banu abdoul mouɗalib o noddiɓe kamɓe fof ɓe gaari o wiɓe ara haytum law akhbartukum kalne kam so tawi mi wi on pucci nana gimmo ay cargol ene konon mawgomɗin ɓe mbi minen min jarribakima fenade qala inni nadirun lakum bayna yaday adabin sadid walla ɓeɗe jertiniri on lebtinan yeeso mon so tawi on kulani Allah fa qala lahu abou lahab bammakko abou lahab wimo tabban laka ma jamatana illa li hada a rendinirani men sona ɗeɗo golle puyɗe summa gama o dari faamide simon nde jippi faamide ɗum woni bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah Allah kañum ne yoftani nela sallah sallam Allah wi tabbat huɗama halkima yada juuɗe ɗiɗi abi lahab kanko fof halkima so wiyama juuɗe e kalkima firti ko kanko fo Allah wi wa tabba o gayni halkade elle o to ko duwaw oga haajo ko tabitima o huɗama o huuɗi o halkima wa tabba ha joni o huɗama khasira o perti Allah wi ma agna an nden o andi o huɗama o wi so tawi o huɗama mbeɗa jogui jawdi Allah wi ma agna an ko nafarama maaluhu jawdi makko wama kasaba eko fagitino woni gueloɗi makko a faamide o wiye so tawi ko min tan e jawdam e gueloɗam basi ala so tawi kan joom suuɗam naɗani jaygol basi ala Allah wi so yasla naran omo fayi nadde jaygol kanko abou lahab zata lahabin jomirawo dulɓitogol jaygol dulɓittogol o wi so kanko tan no moƴƴi Allah wi wamraɗu kanko e joom suudu makko o wi yiɗaɓe makko no keewi son kadi so ummu jamil narani tan no moƴƴi Allah wi hammalatul haɗaɓe dondotoɗo leɗɗe o na adda kooje ina waɗi ɗum e lawol nela sallah sallam beele yaɓɓa hen yana hen gaaño Allah wi fi diide nani e dande makko hablum ɓoggol hablum ceen cakka mimma sadine yoora ɓaɗo leɗɗe mabɓe a faamide Allah huuɗi a faamide suratul ikhlas makkiyatun ko makka nde jippi wiyama kadi ko madina nde waɗi ko ayeje 4 a faamide nde haalama noon moƴƴere hewde a faamide wiyama nde ɗo simore ko kayre woni tatabal qur'ana so neɗɗo jangi qur'ana laabi 3 o wayno silki a faamide woni jeeya ko timmini ɗum ɓe mbi nela sallah sallam meeɗi wiide hande jamaka kala mo silkani qur'ana woto naat jamaka wiyama kadi ko cangol wonno o wi kala mo silkani qur'ana woto taccu cangol ngol sahabaɓe gonɗon no mbadda hen seydna ari tawiɓe ɗon jangi ɓuulu Allah laabi 3 ɓenni o wiɓe ɓenne jangi ɓuulu Allah laabi 3 ɓenno so neɗɗo jangi ɓuulu Allah laabi 3 silki qur'ana faamide ha taw ɗum e deftere wagat waɗata fi fadli ha hadisul kasira haalama e nde ɗo simore ɓuure kewde ene jeeya hen tan konngol nela sallah sallam o wi kala paaɗo e ɗanade so jangi nde ɗo simore lelima e banggue mum ñaama laabi temedere ñalawma darga simore nde ma tefammo nde wiye imam Allah oɗo ko maccuɗo ma a faamide nannumo aljanna ma ene jeeya hen nela sallah sallam wi so tawi neɗɗo jangi nde ɗo simore laabi 50 Allah yaafomo bakkatuji duuɓi 50 ene jeeya hen nela sallah sallam wi ɓul walla so tawi neɗɗo jangi ɗum faami laabi 10 o mahani kuɓeje 10 to aljanna so jangi ɗum laabi 20 o mahani kuɓeje 20 to aljanna so jangi 50 o mahani kuɓeje 50 to aljanna seydna Oumar wi idan taksuru ɓusurana nden de kuɓeje amen keewa ɓul walla laabi goto tan kuɓeje to aljanna nden de min keewa kuɓeje ko qala rasulullah sallah sallam nela sallah sallam wi awsaw min zalik Allah ene jogui ko ɓuri ɗum hewde ko ɓuri ɗum yaaje ene jeeya hen nela sallah sallam wi kala jannguɗo nde ɗo simore sahande o ñaw makko so ñaawi so maayi on ñaw a faamide o fimmintaki a faamide ene jeeya e ɓuure simore nde so tawi o maayima malaikaji ndonomo tawe ha joni kasanke makko tawe juulgol makko malaikaji gubbamo a faamide ne heewi ɓuure ɗum wallah ne heewi ɓuure
ɗum woni suratul ikhlas makkiyatu nde jippi ko makka nde waɗi ko ayaje 4 malla ayaje 5 famine bisimillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah nde ɗo mbiyata dantere Allah so tawi tan yiiɗi andude Allah ko ni Allah andorto ɗum woni nala sallah sallam hefereɓe ɓe ngari namdimo hol Allah minen mbeɗa 660 ɗin kumtani haajuji amen fa kayfa bi wahide holno Allah goto humtirta haajuji yimɓe ɓe fof aduna no wayi hewde ni sohlaji no wayi hewde ɓe mbi ɗum wawa wonde ɓe namdimo ɓe mbi joni an sifanu min joome hal huwa minni muhasin beele ko bedek beele ko kanŋe beele ko kalis hol kanko e famide ɗum woni namdal ngal ɗum woni ya haalnumo Allah ko ni sifori a famide so tawi ɓe ganda Allah ko oɗo woni Allah ɗum woni qul wi ya Muhammad huwa mo namdiɗono Allahu ko Allah wiite ahadun te ko goto o jibinani o jibinaka o miññani o miññaka ko goto ahad ahad to banggal nawiyanko so wiyama ahad tan funere mum ala hay sinno ko banggal haalata kan ndelowi fami Allah kañum ko ahad wona hay wahid no wawi jogade ismail kono kanko ko ahad fami gueɗe makko fof ko telɗuɗo kanko goto Allahu Allah assamadu kanko woni paɗitteɗo haajuji dendagal julɓe e heefereɓe koye makko paɗitteɗo haajuji ko kanko woni kumtowo haajuji hay goto wawa yondinade ga yurmede Allah kala jiiɗa ina wuuri ina yaha e aduna koye moƴƴere Allah koye jurum Allah ko Allah wurni yimɓeɓe yimɓeɓe mbawa ga yondinade ga Allah fodde ha joni majago yitere ɗum woni kanko woni paɗitteɗo kumtowo haajuji Allahu samad Allah woni paɗitteɗo lam yalid Allah o jibinani o ala ɓiɗɗo ɗum a famide ɗum riwi ha joni famide wiyoɓe ha joni Isa famide mo janasati riwi ha joni jinsodirede mo Allah kañum ala ɓiɗɗo walam yuuɗat o jibinaka ɗum riwi ha joni Isa kañum koko jibina wadde famide jibinaɗo wawa wonde Allah jibinɗo kadi wawa wonde Allah a famide Allah wi walam yakullahu laatanakimo kanko Allah kufu an paso ahadun hay goto wala mo yerudiri ala mo a famide famide ɗum woni sifa makko famide riwi ha joni masihu a famide annasara wiyoɓe masihu ko ɓi Allah malla yahudiyanko wiyoɓe ha joni usayru ko ɓi Allah ko nandi hen woni Allah tan komo jibinani jibinaka ala joom suudu on wawi wonde Allah mo hafijinani mo ganduɗa ko yimɓeɓe katojinta e mum famine suratul falaq makkiyatu ko noon de ko makkani jippi aw madaniyatu malla madina nde waɗi ko ayeje 5 bisimillahi en ballinorima inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah simon nde noon no waɗi luure ɗum waɗi mbiɗen ɓe wi ko makka ɓe mbi ko madina saabu luural ngal ko wiyede ha joni wileɓe wonko banno e nela sallah sallam ha battini te on saaha ko madina te kadi ko makka ɗi jippi ɗum waɗi ɓe mbi ko makka ko madina ɗi heewi luural nasarat haali sura ndeɗo simode jippima wolliti baada e simode arore yeeso lamma suyra bi famine nde nelaɗo wiɗa wilima noon ko lubaydu on ko yahudiyanke ɓe mbiɗi nela sallah sallam fi witirin bi ida asara omo joguino ha joni garowol makko o waɗi ɗum o haɓɓi fodde pible 11 o tutti hen o waddi sugunu nela sallah sallam wonko waddi hen o golli a joni jibi a famide nelaɗo ɓandu teddi ɓe mbi o ronki yaade juuloyde jibiri noon andinimo ko labiru waɗi noon jibiri adanimo ɗeɗo cimoje yo mooloro ɗum kala aya mo jangi fimde fipto ɓandu ndu hoyra famide dati seeɗa wi ha gayna fa kana kullama gara kala nde o jangi aya tan aya min ha e cimore fimde ha joni fipto ha fibde ɗe fof ngiwi o immi o dari omo softi famide wiyama kone moolorde kala ko neɗɗo huuli ruwi annahu sallah sallam kana naiman zata yawmin omo ɗanino saha goto malayika ari e makko addanimo nde ɗo simore yo moolode dendagal ko huuli famide ɗum waɗi kala ko neɗɗo huuli so molorima ɗe ɗo simoje soko mbirewu soko seyɗane wawi wonde fof Allah ma hejmo bisimillahi en ballinorima inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah qul wi an Muhammad sallah sallam a'udhu mbeɗe moono bi rabbil falak Allah jeyɗo falak ɗum woni subak
min sharri e wororde ma khalaqa dendagal ko Allah togi a faamide kala ko Allah tagi mbede mooloma e wororde mum wa min sharri e wororde ghasigin jamma ida wagaba so tawi libbidi so tawi on saha e wileede e bonde keewi immaade ina mbaɗa ko boni mbede moolima Allah e on saha wa min sharri e wororde annaffasaji rewɓe tuutoɓe ene ugadi e pible mbede moolima ɓen wa min sharri e wororde hasidin gaño ida hasada so tawi o feññini gaño mbede moolima ya dandana makko a faamide ɗi keewi ɓure noon a faamide ɗum woni hay Cheikh Tidiane ene yaɓiri yo neɗɗo janngude subaka laabi jeeɗiɗi kikiiɗe laabi jeeɗiɗi a faamide bisimillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah suratu nas makkiyatun nde jippi ko makka wiyama ko madina nde jippi e waɗi ko ayaji 6 Allah wi ɓul wi a'udu mbele mawɗo bi rabbin nas Allah jeyɗo yimɓe malikuhum wa khaliquhum Allah woni tabɗo yimɓe Allah jeyi yimɓe hussu bi zicri addani noon yimɓe haalede tasrif Allah hum ko teddinde yimɓe a faamide Allah ina teddini yimɓe ɓul wi a'udu mbele mawɗo bi rabbin nasi nehowo yimɓe a faamide woni Allah malikin nasi laamɗo haa joni sagataɓe ilahin nasi deweteɗo mawɓe faamide mo ngannduɗaa mawɓe ina ndewa ɗum omo neha yimɓe kanko laami sagataɓe ina firde noon mbele moolo Allah jeyɗo yimɓe malikin nasi laamiɗo yimɓe ilahin nasi deweteɗo yimɓe mo yimɓe ndewata a faamide mbele moolo Allah min sharri e worode alwaswas cokcoktinoowo wiyama ko cheyɗane naatowo e fittanu neɗɗo ina addanma miijaade ko boni yidde wadde ko boni mbele mooloma an Allah e on cheyɗane alkhannas cuuɗotooɗo e nder ɓernde sa yiɗi jang faamide sa yiɗi wirdude malla sa yiɗi jangtade inde Allah cheyɗane o ara o amnuma malla o yejjitinma mbele moolo Allah e on cheyɗane alladi on yuwaswisu mo ene soktina fi suduri nas e ɓerɗe yimɓe seyɗane naatowo e ɓernde neɗɗo on adda neɗɗo o welsinade ga juulu e ga wadde ko moƴƴi omo yamira neɗɗo ko boni mbele mooloma e on minal jinnati ummorade e jinneji seeɗaneji jinneji ina ngoodi malla jinneji kala hen bonɗo e maɓɓe wiyete ko cheyɗane wannasi e yimɓe kadi seyɗaneji yimɓe ne ngoodi ko wayno ha joni wileɓe e waɗoɓe ko boni ɓenne ha joni ko seyɗane neɗɗo ne woodi seyɗane jinne ne woodi kamɓe fof mbeɗe moolomaɓe ya Allah danda e maɓɓe ya Allah danden e maɓɓe sadakallahu l-azim wa ballaga rasulul karim yo Allah yaafo kala baabiraaɓe e yummiraɓe ngam annabijo yo mi yeccitoyi kawmiraɓe bandiraɓe men e denɗiraɓe min mi watta hen gorgolaɓe gonɗinoyɓe sifa annabijo Allah hollu en ga basiru yama jiido yen to muniru rabbana mi noddi gadiru jeyɗo bawɗo giɗo annabijo hollu min mo illaydu naaru paabotoɗo faalay buguru ñande darnge laato amiru mu'minina woni annabijo fay goto heɓata ko keɓɗa fay so laatimo